jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare hande ko ñalawma altini hawri ko sappo e jeenayi lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habruji mon e ɗemgal Pulaar ama cakkitoɗen ko habruji toon to États-Unis ɗum noon ko fate convention baɗɗo toon to Chicago puɗɗiɗo hande ɗum convention démocrate en ama en puɗɗoro habruji men international ɗum noon ma en jaaton to Israël hono kanko Anthony Blinken o yettima toon hande to Israël ɗum noon ko ƴewde kadi gardiɗo laamu Israël beele ne jaɓa ko namodiral banggal toon ko fa jeygol no dartoyi toon to Gaza ɗo habruji men international mana en toon kadi to Mauritanie e ɗum noon kadi eno ƴeewen kadi ko haalate oɗo saha joni ko fate ñawuji gonɗi toon ko wiyete badi haw ko ministre topiɗo ko fate calal ko haali hen ma en jaa toon to Sénégal kadi hono kanko Bachir Diomaye Faye jillumo ko toon to Touba ɗum noon ko pewnitagol maggal Touba baɗugol toon ɗum woni titre uji on ɓurɗo mawnuji awa gartu e détail muɗum joni siftin ɗon tan hande ko altini sappo e jeenayi lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ma gartu joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare jaam hiira mon mbiɗen ni habruji men international ndigoɗen ko toon to Palestine hono kanko Anthony Blinken o yettima toon hande to Israël hande ɗum noon kadi ko yaade ƴewde beele kadi mo pousse hono kanko Benjamin Netanyahu e laamu muɗum beele mbawa neldide kadi délégation goɗɗo toon to Qatar e wawde gasnude nanodiral ɗaminagal ma gas hakkude kamɓe Hamas e kamɓe Israël haare wonde toon to Gaza beele ne darto ɗum noon ko e nder konguɗi ɗi o haali caggal nde o jokkodiri e jeyndiyankoɓe caggal donc nde wawi fottude hono Benjamin Netanyahu ene wayno o wi wonde ko Benjamin Netanyahu jaɓi joni proposition ngaji baɗaɗi ɗi surtout ɗiɗon proposition ngaji ko kanko président Joe Biden wonno ɗum ko wonno woni caɗele mabɓe oɗo saha joni ko hol dadiɓe wonoɓe frontiére uji hakkude Israël e toon to Égypte ɗum noon ko frontiére uji ɗo yimɓe étranger ji mbawi nadde walla ɗo balle mbawi nadde hol heddotoɓe kadi toon to nokkuji mi ganduɗa gonɗi to Gaza taw kadi kamɓe Israël ɓe mbino ko il faut ko ɓe keddo toon ɓe jogo contrôle donc ɗum woni joni ko nanodiraka taw kono en ɗamina tumnade kadi konguɗo makko kanko Anthony Blinken ministre des affaires étrangères mo États-Unis o wi wonde ko ɗum ɗo foof hawnaki ko ene wayno koko jaɓete toon to Mauritanie ñawuji kewɗi nan toon jalti oɗo saha joni en jeeya e ɗiɗo ñawuji ko mbiyata variole du singe ɗum noon ko wiyete Pulaar badi ɗeɗo ɗum ɗon ko ñawuji ɗi ganduɗa ne kulɓini oɗo saha joni tumnade ministre toppitiɗo ko fate cellal e mbiɗiɗo ñawuji ne keewe leyɗele Afrique joni kadi hawnaki on ko fuɗɗi yaltude hen to Mauritanie ɗum noon kanko ministre toppitiɗo ko fate cellal biyeteɗo Abdoullahi Sidi Mohamed weddi o wawino kadi rendude yimɓe mo ganduɗa hohoɓe liggotoɓe e oɗon ministére emba kadi expert uji goɗɗi pour wawde wadde sensibilisation mawɗo ko wonande leydi ndi holno yimɓe kadi ndenorto e gueɗe ɗe ganduɗa en tawne mbawi ɓeydude ñañude ñawu ngu e kadi ne wawi hadde ñawu ngu en wawde yaltude ɗum noon koko mbiyata surveillance épidémiologique walla kadi no ñawu ngu safrorte kamɓe koye maɓɓe kadi ɓe mbawi rendude kadi famamuye ɓurɗo mawnude ko fate ñawuji ɗi surtout variole on nguɗo ñawu badi taw kadi e mbawa kadi famde holto yarata aduna o holto yarata kadi e région ngaji gonɗi Afrique ɗum noon ko tumnade kadi kanko ministre de la santé o ɓe mbawi kadi wadde ɗum e page maɓɓe Facebook ha hande toon to Mauritanie hono kanko premier ministre mo Mauritanie e ko yalti hande o wawi yamirde wonde ko concours baɗɗonoɗo toon to Mauritanie e guila ñande 30 mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi taw oɗon concours ko ƴewde katuji surtout liggotoɓe ko fate statistique informatique droit e ɗum noon ko ressources humaines et comptabilité e gestion management ɗiɗo fof ko ɗum ƴeewno pour yantude toon e caisse nationale sécurité oɗon concours noon wonno ko guila ñande 3 lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi kono ene wayno ko concours o nde waɗi nde en yimɓe heɓe gullisima mbi wonde ko concours o en yarani no foti yarude donc ene wayno ko peeje baddetenoɗe nden pour jinguere walla ko ganduɗa ko kala mo koreji muɗum ene ganda ko kañum gañoto ko ɗum wonno hen e ɗum noon ene wayno ɗiɗon haalduji no Allah mon hewde hono kanko premier ministre o ene wayno o annuli o wi oɗon concours yo annuli ha laaɓa ɗum noon ɓe batti ɓe mbi wonde ko dokku ñalawma goɗɗo nde concours o watte tumnade hande communiqué gommiɗo toon to directeur général sécurité nationale caisse nationale sécurité sociale o wi wonde ko date e kadi condition ngaji no oɗon concours no holno jogori wattirede toon to Mauritanie
ma haala ɗo e balɗe garoje ɓe goni koye ƴewde joni tan wadde waylude gueɗe ɗe no mbaɗirtono ni tugnade kadi e kanko surtout kanko premier ministre nomaɗo e nder programme uji makko ko yiɗi habde ɗeɗon gueɗe baɗeteɗe taw ndewani lawol gueɗe komi mbiyata guyka ɗum noon ko wadde yimɓe hokkude ɗumen rôle mo ganduɗa ngala oɗon tolno walla ngala kattanani ɗum ɗon ene wayno ko ɗum waɗi oɗo concours e elmina oɗo saha joni toon to Mauritanie kadi tawi koye yamirore kanko premier ministre kesso mo Mauritanie toon to Sénégal hono kanko gardiɗo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye o wawi kadi wadde jullu makko toon to Touba ɗum noon jullu ngu kadi ko pour yanti kadi koye aadaji président ji adinoɓe ɓe mbaɗata ɗum à chaque fois nde maggal Touba fandi kanko no yaadi toon e kanko e joom suudu makko première dame o wawi kadi joddade biyeteɗo Serigne Mountaga Mbacké ɗum noon kadi ne wayno pour kadi ɓe mbawa yewtide kala ko fate gueɗe no o maggal Touba yarata ɗum noon kadi ne wayno ko kanko Bassirou Diomaye Faye kadi o yaadi toon ko ministre makko toppitiɗo ko fate nder leydi mo intérieur toppitiɗo kadi hydraulique e toppitiɗo kadi assainissement pour beele mbawa ƴewde kala ko fate en gueɗe ɗe ganduɗa en wuuro Touba ngo sohli ko fate wallude ɗum ɗon ha ɗum ɗon yaara yeeso donc wawi wonde fof ene woni ko kanko Bassirou Diomaye Faye e nder konngol ngol haali o wi ko eɓe jogui anniya wallude wuuro Touba réglude probléme uji ndiyam gonɗi toon e kadi probléme uji assainissement gonɗi toon ko addi mandat mabɓe ne gasa ma wallu yimɓe hoɗɓe Touba foof pour beele mbawa wurde taw ko gurdam moƴƴam taw ngala caɗele ko wayno ndiyam en e gueɗe mbaɗe noon habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Venezuela hono kanko gardiɗo parti Lundi biyeteɗo Edmundo Gonzalez Urita e nder konnguli ɗe o haalde jeyniyankoɓe hannde o wi wonde ko ene wayni ko on paari yaade dialogue ɗum noon haaldede gueɗe ɗe ganduɗa en pour wadde fewjude ko fate transition ko kanko ha hande wiyata wonde ko kanko gagni woteji baɗɗi toon ɗi o wi ɗum noon pour oɗon jalko wawa yaarude yeeso il faut ko kanko Nicolas Maduro o yalta o wona o joño banggue makko ɗum noon ene wayno ko siftini ɗon tan ko hande deƴere waɗani toon to Venezuela hono kamɓe opposition ɓe continue wadde seppoji mabɓe haysono seppoji ɗi enne waɗi kamɓe ardiɓe ɓe kewani yiyede ene wayno ko laamu ngu kadi en continue nangga yimɓe wawi wonde fof kanko Nicolas Maduro o ene wayno ko kanko continue hande wonde ko kanko gagni woteji ɗi ɗum noon ko poɗɗidal woni toon donc siftini ɗon tan ko ɓuuri hewde e yimɓe wonnoɓe toon observatoire uji international ji garno toon mbi ko woteji ɗiɓe jaari ni fotani yarude noon koye wonde fof andaka taw hol gañiɓe hen hol gañaɓe hen tawde kanko Nicolas Maduro o mono o woni koye parde ƴeftude mandat goɗɗo alors que yimɓe opposition Edmundo Gonzalez kañum enen continue wiide ko kañumen gagni kadi ene jogani ɗum preuve ko wawi wonde fof ene wayno ko ne fada ha ƴeewe holko Nicolas Maduro jaboto e proposition makko kanko Edmundo pour wiide wonde ko mo yaha dialogue e kadi mo ñaagui hono Maduro yo joño pour beele dialogue on ene yaara yeeso pour beele leydi ndi ne ɓeydo dañde jaam habaruji men to États-Unis gartaten ko toon to Chicago ene wayno ko kamɓe démocrate en ko kamɓe hannde ɓe puɗɗi convention maɓɓe national ɗo oɗon convention siftinde on tan haysindo Kamala Harris ene wayno ko vote ji mbaɗino guila ñande 6 lewru août ɗinon vote ji kadi ko vote ji mbiyata virtuel wonde ko ene wayno ko e ono saaha ɗeɗon balɗe tati vote ji mbaɗanno ɗi ene wayno ko andi déjà hol yimɓe hol délégué ji jogorɓe votande mo dañi den ko kene wiya dañi donc kene wiya yimɓe délégué ji timmuɗi kene wiyama wonde ko hankadi ko kanko woni candidat démocrate en e kadi ha oɗo saaha ɗo gonɗen ala démocrate goɗɗo candidat jaltuɗo wine wona kañum hoore mum ene haɗama wonde candidat donc ene wayno ko convention o noon ko ɗum ɗon ko gonɗinde ɗum ɗon ɗum waɗi ɗeɗo balɗe 4 baɗoji ma yi hawnaki ñalawma ɗiɗa walla ñalawma tataw kamɓe délégué ji ɗi ɓe gara ɓe mbiya ɓe votini Kamala Harris ko ɗum noon ɗon limete caggal muɗum ene wayno so ɗum limama ha gasni kanko Kamala Harris o ara o wi wonde o jaaɓi hankkadi wonde candidat donc o tesira hande ene wayno ko yimɓe hewɓe gaari haalde ene jeeya hen hono kanko président Joe Biden kanko sakiri haalde jamme ene wayno o haali haala kewko ko waɗi kadi bilan ko ɓuuri hewde ko fate laamu makko guila hitande ujunnaji ɗiɗi noga ha ɗum jarata ɗo holko kanko Kamala Harris koɓe mbaɗi surtout ɓe kaali hen gueɗe ko patuɗe e ngalludi gueɗe patuɗe en surtout henno ko fate frontiére to e kadi o yenni hen hono Donald Trump o wi wonde hayso ko nanodiral waɗanoma taw ko démocrate en républicain en indépendant en banno
ngal ɗon nanodiral pour adda toon to congrès beele ɗo vote taw ngal ɗon nanodiral no wiiri ene wawno ɓeydude no foti ñawoɓe walloɓe pour kawuji immigration yawde no foti gardoɓe frontiére uji mbaɗete no foti kadi matériel mbaɗete toon to frontiére beele ne wawa wallude yimɓe renoɓe frontiére ɓe henne pour ko fati yimɓe natoɓe leydi oy kono e woni ko Donald Trump sali ɗum o haali hen kadi gueɗe kewɗe surtout ko fati hen cellal walla ko fati avortement ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa Donald Trump guila nde wooti wonde ko ñawore wiyetede Roe v. Wade ye sammin ene wonde ko guila nden kala kadi ko fati contraception ɗum ɗo fof ko waɗa o haali gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa laamu makko waɗi surtout henna wawde tinnude kadi jokkodiral hakkude kamɓe États-Unis e leyɗele aduna he e surtout e pelle aduna he ko wayno OTAN en o haali kadi ne wayno ko oɗo saha joni e wayno woni koye liggade ko jamne dañe toon to Palestine surtout dartinde guerre gonɗo toon hakkude Hamas e Israël o haali hen kadi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa wallude kadi yimɓe Amérique naaɓe dañje ko wiyete liberté ji e gueɗe mumen liberté ji ɗum noon suɓade holto jiiɗi holno jiiɗi wurdude liberté ji suɓade holmo jiiɗi wondude e liberté suɓade kadi hol gurdam men no fayi e surtout liberté suɓade holno gotirta ɗum ɗo o haali gueɗe kewɗe ɗum woni caggal muɗum noon o fati kadi e ko fati en jokkodiral makko walla gondigal makko hakkude makko e Kamala Harris o wi wonde ko décision mo waɗi e gurdam makko ɓurɗo wadde fayide e mo waɗi nde suɓade mo wonde Kamala Harris yo won vice président makko o haali kadi o wi wonde ko Kamala Harris o yetti ɗum o haali jikku muɗum ko jikku moƴƴo kañum e joom galle muɗum o wi wonde ko wawi wonde fof ko Donald Trump ko hunno adana ko pour mo fii ɗum ene wayno ha andi ko Kamalaji jogoto fiide ɗum e kadi so Kamala Harris fii Donald Trump ɗum ɗo kadi ko ma wallu démocratie gonɗo États-Unis yaadu yeeso o siftini tan wonde ko hol gueɗe ɗe ganduɗa Donald Trump jogori wadde so tawi laamima ɓeydi ɗum noon ene wayno ko ɗum woni donc ko mbiyata o waɗi ene wayno o limti seeɗa ko fati henne tan ko kanko gonal makko ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum woni officiellement kanko président Joe Biden o waɗi wonde wi wonde ko suɓademo Kamala Harris ko décision feere moƴƴere kadi ko feere wallore ko feere jogorde wallude Amérique démocratie mum yaarude yeeso ko adimo noon ene wayno ko jomsude makko biyete Jill Biden kañum hooruma ari yettimo no feewi kanko président Joe Biden yetti kadi hono Kamala Harris yetti kadi Amérique naaɓe surtout henne kadi hoolade Amérique kanko président Joe Biden o kon rokkudemo ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi o ardo ko adi ɗum kadi ene wayno kadi ko hono ɓii ko debbo kanko président Joe Biden kañum hooruma ari hen onne kadi ari yetti bam no feewi kono ene wayno jamma he kadi ko wayno ko Hillary Clinton en gari ko wayno gouverneur uji ko wayno gouverneur mo Kentucky ari yimɓe hohoɓe hewɓe ko wayno sénateur uji ɓeɗo fof ko addi ɗumen ko ɓuuri hen hewde ko yettude kanko président Joe Biden ko ɓuuri hen hewde kadi ne wayno ko haalde gueɗe bonɗe ko fate Donald Trump et surtout ko fate projet mum mbiyata 2025 taw oɗon projet ɓe kaala ko woni hen wonde ko so tawi Donald Trump wotanama oɗon projet wende ko gueɗe ɗe ganduɗa Donald Trump yiɗi waɗi ɗum ene wayno ko woni hen mabɓe jettimbi wonde ko oɗon projet firti ko waɗata Donald Trump ko dictateur États-Unis ene wayno ko hankkadi woteji gonta watte ɗo États-Unis ko kanko jogoro foof guila e justice ha FBI hay gueɗe ɗe ganduɗa hen ene wawno wiyede wonde ko joomumen ko indépendant ko koye makko moto ɗum fof noon ene wayno ko wallude yimɓeɓe famde holko woni haare mabɓe kamɓe démocrate en koɓe kaɓanto oɗo saha joni ɓe limti hen kadi ene wayno ko républicain ji hewɓe yantuɓe mabɓe surtout henne nde kanko Donald Trump nde o waɗata empêchement nde tawi ɗiɗon républicain ji ene wayno ko sénateur uji woni hen doole hen natti wonde hankkadi e nder sénat e woni hen kadi on wayno oɗo saha joni ko kañumen gardi mouvement biyeteɗo anti Trump walla républicain ji contre Trump kamɓe wotonoɓe Kamala Harris e kadi ko ɓeɗon républicain ji kañumen koye men hannde mbi wonde ko parti républicain o boni ko wawi wonde fof ma gartu ñalawma janggo hol jogorɓe haalde kadi holko woni convention ko alata kono noon haade men yaade ene wayno mamin mbaɗɗo tan historique 16 ko fate woteji e Amérique e ko fate kadi hol poɗɗo wadde e holno yaadi ɗum ɗo fof ko wallude ene weekend aji garoji ɗi henna hawnaki so tawi en goni live toon to TikTok ma en mbaw kadi jabade won question ngaji won ay kadi ko fate hen woteji Amérique walla ko démocratie tan to Amérique so bright.
double ko fate woteji America siftin don tan wonande ɓe gandani ene wayno ko America fuɗɗi woteji muɗum jamira koye hitande ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati e jeenayyi ko nden constitution waɗi woteji yo goote kono e nden oɗon saaha o ɗiɗon woteji mbaɗaka ala luwaji gonɗoɗe ɗiɗon woteji kono ene wayno ko e nder hitande ujunere temedde jeetati e capan joyi e jeegom ene wayno ko nden luwa waɗa toon to Amerique wonde ko kamɓe waɗeɓe taw ko worɓe tan mbawi wodde donc e nder hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗi ko nden ko mbiyata 15e amendement waɗa e nder ɓeyda constitution ɗum yamiri oɗon saaha ɓalleɓe wonɓe ɗo États-Unis ene mbawi wodde e nder hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi noon ene wayno ha oɗon saaha ene wonno ɓalleɓe taw kañumen koye men ko dahaɓe kono e nder hitande ujunere temedde jeenayyi e nogas ko nden woni wonde nde rewɓe jamira yo goɗɗo e leydi he e nder nde ɗon hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyi e jeegom je komi mbiyata acte voting acte nde waɗa nde ɗum ɗon kadi ene wayno ko ɗum ɗon yami yo état ji États-Unis foof yo gonɗin hen e nder hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e goho ene wayno ko nden e kuuli kadi ɓeyda hen pour wawde wodɓe toon to États-Unis donc hannde ko e nder hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e goho ko nden woni amendement nogas jeeɗom yo waɗa oɗon amendement kadi yamirta ko oɗo saaha joni ko neɗɗo so tawi heeɓi duuɓi sappo e jeetati ne wawi wodde ɗum noon wonno adan ko adi nde ɗon hitande wonno ko il faut ko saɗa wosta yataɗa jogui duuɓi nogas e goho kono noon tellina e duuɓi sappo e jeetati e duuɓi sappo e jeetati ɗi noon firti ko neɗɗo ne wawi windade so heeɓi duuɓi sappo e jeeɗiɗi hankkadi tour nde woteji garata tawa heeɓi sappo e jeetati ne wawi wodde donc ene wayno ko ɗum woni ko yahata hande donc e nder hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeegom ene wayno ko nden kadi kuulal ɓeyda e ɗiɗo luwaji pour votgol o États-Unis pour wonde militaire uji wonɓe caggal leydi e yimɓe kadi ɓorniɓe tuni wonɓe toon wonɓe maaji walla kadi yimɓe citoyen ji américain ji wonɓe e nder caggal leydi surtout wonɓe ambassade uji taw ne mbawi wodde toon donc e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati ene wayno kadi koɓe mbiyata ko binditagol pour woteji fuɗɗa yamira code permis de conduire ɗo waɗete ɗum bureau ji muɗum waɗete nder hitande ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi loi goɗɗo waɗa kadi pour wiide wonde ko kala aroɓe no vote alay saago jogo carte d' identité ɗum noon ko ene yamira kadi ene wayno on e nde ɗon hitande kala mo ala carte d' identité so tawi ne wawi rokkude numéro ji kartal mum social sécurité ne wawi wodde won état ji alay saago jomumen bindoto donc neɗɗo fof wawata winditade pour wawde wodde ko yata au moins heeɓi duuɓi sappo e jeeɗiɗi won état ji normalement keeɓa duuɓi sappo e jeetati ne mbawa winditade pour ɗuminde woteji hol wawɓe wawi wodde tan ko joguiɗo kayitaji américain ɗo e États-Unis ɗum noon ene wayno ko kadi e nder won état ji won so tawi aɗa jogui won ñawoji gonɗe makko wayno feloni en a wawa wodde ɗum ɗon won état ji kadi so tawi nenɗon jogui probléme uji ko wayno haqqille gueɗe mbaɗ noon wawa wodde ɗum woni ko woni résumé donc kala mo joguiɗo mo ala kayitaji surtout ko mbiyata résident ji e oɗo saaha mbawa wodde kala ko wiyete fédéral hawnaki janggo kadi e gueɗe ɗe ganduɗa en holno andirta nokkuji ɗi foti yaade pour ha ƴeewa so tawi ne wawi winditade fof nandi ɓeɗo joguiɓe kayitaji leydi ndi ɗum noon fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa hen haɗen mbawa ƴewde wallodirde hen surtout so tawi goni live ñande samedi e dimanche garowo bandiraɓe sehlaɓe heɗotaɓe radio Diow Sar ko ɗum kabaruji min jogonno hande ɗemgal Pulaar siftinde tan hande ko altine sappo e jeenayyi lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi yen mbaɗo jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.